Salamu aleykum yeɓoɓe chaîne mon Gatamari TV, on calminama, on bismama e chaîne mon, on bismama kadi e émission mon Stade mo ganduɗa hande arten mon koye édition spéciale, spéciale mo ganduɗa wona ɗum ko ASC Thielaw, ganduɗa waɗi représenté la zone de Gamadji to phase départementale 2022. E nder hen, e nder oɗon, e nder également oɗon phase départementale 2022 ko ASC Thielaw ɓe mbaɗi représenté zone Thielaw. Hande noon équipe Gatamari TV ari ko waɗande mon page spéciale holla mon match uji ɗi ganduɗa ASC Thielaw fuɗɗima ɗum jouer d'abord to stade Alassane Wade mo Podor. Sen paari men gaare e préparation mabɓe e nder hen kadi également won réaction ngaji ɗi ganduɗa eɗen poti ɗum heɗade, en ƴettin ɗum to stade Alassane Wade Podor, kadi men keeb kadi hettade ɗo e préparation ASC Thielaw. Won hen réaction ngaji foof momin gadde mon ɗum hande e oɗo émission mon Stade taw ko spécial ASC Thielaw. Voilà, joni joni men, no mbiruɗen ni, ASC Thielaw waɗi qualifié huitième de finale, mais ko adi ɗum en jaaha to stade Alassane Wade Podor, yimɓe ƴeewa match mo Thielaw jouno hakkude mabɓe Legal Guédé, ko ASC Thielaw wanno dominé Legal Guédé 1 but à 0, but marqué par Mody Ndiaye sur penalty. Donc joni joni le grand technicien Macky Bocar Sall o nawa men to stade Alassane Wade de Podor, ƴeewen match ASC Thielaw oɗo holno yaruno. Joni joni yimɓe garta ɗo. Wallahi ngel fanɗi. Amin. Amin DG, amin. So duwa wona yetti ɓernde noon ma lool. Wona min ɗum problème o. Gannaaɓe nan jeeya ko supporter uji. Jima. Ala. Papa yamuno joueur deuxième match. Holon? Papis. Jippima, dal nañu Podor. Ay, ay. Ala, wekra ko boni. Ale. On kono affiché wala ko junguma? Ale. Papis no joni. Nice. Alhamdulillah. Ko match o ɗo gasi rek, match o ɗo fuɗɗi quoi. 19 heures convoqué de. Match o fuɗɗi financé de, joni. Gardien. Écart. 16B, 16B. 16B, 16B. Voilà, chaîne Ngatamar TV, eɗen ɗo e stade Alassane Wade Podor. Match o gasi entre l'ASC Thielaw et ASC Legal Guédé. Donc ko Thielaw waɗi remporté le match par 1 but à 0. Eɗen dardi entraîneur maɓɓe, mi accu ma salmodira e wa chaîne Ngatamar TV. Eyyi, merci, Bacce. En calmini denndaangal banndiraaɓe fof. En calmini le technicien Makki Bocar Sall, anndi kam vraiment ko noon quoi. Vraiment ko weltaare tan, vraiment booji mbaɗi un bon match. En mbaɗi félicité équipe Thielaw, en mbaɗi encouragé kadi l'équipe adverse woni Guédé. Eɗen nganndi ken denndiraaɓe. Maintenant en mbaɗi ɓe vraiment, en mbii ɓe de courage. Parce que ko c'est la loi du foot, woodat tan gañiiɗo, wooda kadi aussi gañaaɗo, ɗum kam koye départemental woni quoi. Voilà, ngarten e match o seeɗa. En njii les 20 premières minutes, presque Thielaw waɗi dominé le match. Mais n'empêche ça, on mbaɗani concrétiser les occasions. Holko wonno problème Thielaw premier mi-temps? Voilà, donc aɗa anndi avec le système 4-4-2, maintenant a dañata opportunité au niveau de la défense, non, au niveau de l'attaque, waɗa bien ɗum ɗo quoi. Ɗum no tagi noon o match o yaari comme no yaarni. Maintenant min mbaɗi dominé, mais min donki dañde but. Voilà. Voilà, chaîne Ngatamar TV, caggal no kettiɗen entraîneur ASC Thielaw, eɗen dardi ɗo e l'entraîneur de l'équipe de Legal, ASC Legal Guédé. Donc mi accu ma salmodira e yeɓoɓe chaîne Ngatamar TV. Assalamu aleykum, ko adii fof mbeɗa yetta Allah, wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Yetto denndaangal keɗotooɗo radio Ngatamar e chaîne en ligne. Ko wiide ɓe kadi ko weltaare wonande mawɗi, minen Legal Guédénaaɓe arde waɗde représenté commune mo Guédé Chantier. Minen ngonno deuxième équipe. Bon, malheureusement, ko noon Allah hoddiri, min piyaama sur le terrain par 1 but à 0, sur un penalty. Mais noon kam mi hollir, bal holliraama. Mi yii kam sukaaɓe ɓe ngaddumi ɓe, machallah, kolliri bal. Dañi ɗo nombre d'occasion plus que adversaire amen. Malheureusement noon mataw Allah hoddiraani, e ɓe markaani, ɓe mbaɗaani égalisé. Kono noon ko ɗon jinnoomi arde par rapport e productivité de jeu mo mbaɗɗon o. On mbaɗi produire un bon jeu. Mais Legal Guédé ronki markude. Holko wonno caɗeele Guédé e match o? Eyyi, caɗeele Guédé tan ko dañde un finisseur, un finisseur. Parce que match uji mbaɗi ni ko c'est des matchs capitaux. Bon, sa ka waɗani bande fof, bande waɗma ko ɓuri ɗum. Walla bande waɗma ko ɗum. So dañi occasion mbaɗo noon. Te mbeɗa sikki ma taw baruji e bar walla bal gandanɗa hoore ma nder surface de réparation. Daña un quelqu'un de, avec sang froid, waɗa ballon au fond de filet, ko ɗum min mankirno. Mbeɗa anndi noon kadi aussi les gosses, bon, ko ɓayde ko sukaaɓe, heewɓe heen ko cadet jouatno, mbeɗa sikki 4 à 5 hikka monti, kadi aussi ɗum ça aussi ça joue. Wiyande nan ko prochaine fois, inchallah, ko des leçons à tirer, ko enseignement ji. So min ngarti mbo wuuri, sallahu laamɗo jaɓi, mbeɗa sikki ma taw erreur aji mbaɗi ni, ma taw mbaɗama réglé. Caggal no jeeɓɗon joni joni match, joguino match belɗo to stade Alassane Wade Podor, match jouatnoɗo hakkunde le champion zonal woni ASC Thielaw e hakkunde maɓɓe Legal Guédé. No mbiruɗen ni ko ASC Thielaw tigi heɓno folde ASC Legal Guédé 1 but à 0, but marqué par Modou Ndiaye. Donc joni joni min dutto également to stade Alassane Wade Podor, ƴeewen, kettoɗen monsieur Yero Ba et le président de la zone de Guédé Chantier, kettoɗen holko ɓe kaali e phase départementale 2022. Yimɓe ngarta ɗo joni joni. Voilà, eɗen ɗo gonde le président de la zone de Gamagi Sare, woni monsieur Yero Ba. Mi accu ma salmodira e wa chaîne Ngatamari TV. Eyyi, monsieur Thiam, mi salminimama, mi salmini le groupe Ngatamare fof, mi salmini aussi Ngatamare TV. Donc an e technicien ma, mi salmini mon. Mi salmini aussi denndaangal hettiyankoo mon e yeeɓiyankoo mon fof e réseaux sociaux ji. Voilà, président, ko an woni président de la zone de Gamagi Sare. Donc est-ce que aɗa wawi artande amen seeɗa no foti équipe aji mo représenté zone Gamagi hannde phase départementale? E édition 2022 Podor Ndiandane, zone Gamagi dañi ko deux équipes. Ko ASC Kahel Diarra wonno, malheureusement ɓe mbaɗama éliminé par l'ASC Dialtaɓe. La deuxième équipe c'est l'ASC Thielaw. Eyyi, hannde aɓen ɗo e match maɓɓe contre Legal Guédé. Voilà, ko ɗin équipe aji ɗi ngaran ɗo zone Gamagi e phase départementale, donc Podor Ndiandane 2022. En tant que aussi président de la zone de Gamagi Sare, on dit Kahel ko match goto ɓe joui ɓe jalti. Est-ce que c'est par rapport au niveau de ce zone o walla koye équipe maɓɓe o woni carrément? Eyyi, aɗa anndi minen au niveau de la zone de Gamagi, amin jogui une philosophie. Minen nawetano amen ko affaire de wuuro walla affaire de legal. Donc minen somin jaa tan ko guure amen min jarata. Eyyi, Kahel Diarra waɗi ko présenté ko Diarra Ɓolo. Kadi c'est le premier participation, en jii match ɓe joui no feewi. Heddi ko match kam, c'est le but qui compte. Donc ko Dialtaɓe marqué but o. Donc ils ont eu la victoire, mais kam ils ont le niveau. Kadi c'est une équipe, c'est une grande équipe mo ganduɗa à deux reprises. O yehi demi-finale rawane, no yehi finale rawande. Hikka aussi waɗama éliminé en demi-finale par l'ASC de Thielaw. Donc ko kadi ko ASC mo ganduɗa ɓoyani ko waɗa créé. Si je ne me trompe pas, c'était en 2021, nden ASC Kahel Diara waɗa créé quoi. Eyyi, donc on peut vraiment leur féliciter et leur première participation, parce que mbaɗi exploit, hein. Donc ar départemental tan exploit quoi, parce que ɗo ɓe jalti ɗo aussi wona hunde wemde. Taw ɗon de grandes ASC comme Gamaji, comme Nammarel, donc yalta ha yaha final wona hunde wemde quoi. C'est un exploit au niveau de la zone. Chaîne Ngatamar TV, eɗen ɗo e stade Alassane Wade mo Podor. Donc eɗen jooɗi ɗo le président de la zone de Guédé, Guédé Chantier. Donc mi accuma salmodira e yeɓoɓe chaîne Ngatamar TV. Eyyi, on calminama, on juurama, Ngatamar TV de Djoum. Allah jarama, on jarama. On ñaanti affaire ha yooɗi. Vraiment min beltima yiide ɗo ene téléji, ganduɗa ko radio ji Haal Pulaar en e diwan meɗen, ine wela amen. Minen mamin jokkade activité kadi, ɓeydude kadi sport o, jaggude ɗum ha mbawon kadi wallude amen, parce que yi hono ni min nanantam walla min jiiya, mais hewani arde amen. Donc ɗum noon amin bismo moɗon e stade o. Voilà, garda min seeɗa par rapport e zone Guédé Chantier. No foti équipe aji mbaɗi représenté zone Guédé Chantier? Zone walla phase départementale? Voilà, phase départementale. Phase départementale, deux équipes. Deux équipes. E deux équipes, eyyi. Parce que minen min jogui ko zone tokoso, faut ko sept équipes min jogui. Donc ko deux tan wawi wadde yaltata qualification phase départementale o. Équipe aji woni holɗen? Woni leegal Fulnangue, e Guédé Chantier, e leegal Guédé, Guédé Chantier. Donc par rapport e fade préparation ɗiɗon équipe aji ɗiɗi, mala on dañani hen caɗele ko pour déplacement ji mabɓe walla ko fate hen foof? Presque football kam e déplacement, kam, football kam e caɗele si wondi. Kañum woni parce que sa ƴeewi au fond, ala bénéfice ko ine weli tan, ine fijirde, ine weli tan, ine fijire, mais ko ɓuuri hewde kam ko caɗele ngoni hen ete. Ɓuuri hewde caɗele ngoni hen. Parce que ko dépense mo ganduɗa, ine heewi famɗani, te ala fo ɗo waɗi figiri ha mbamo heptude. Caggal no kettiɗen réaction le président de la zone de Gamadji woni Yero Ba et le président de la zone de Guédé Chantier. Garten ɗo e préparation ASC Thielaw, match mo ganduɗa poɗɗum joué to huitième de finale, to phase départementale 2022, to stade Alassane Wade Podor. Donc no jiruɗon ni caggalam ko ASC Thielaw tigi wonɗo e wadde préparation match mabɓe hakkude mabɓe ɓamtare mo poti joué to Podor le vendredi 30 septembre 2022. Donc eɗen mbawi artude seeɗa e fate parcours ASC Thielaw. Donc no gandiɗon ni Thielaw ko kamɓe goni champion zonal 2021, taw ko ɗo e zone mo Gamadji. On rappelle également, après une première participation aux phases départementales 2022, ASC Thielaw, ils étaient quart de finaliste, ɓe keɓino yaade ha quart de finale, mais malheureusement ɓe mbaɗa éliminé. Donc ko performance mo ganduɗa ko yimɓe foof ene beltino e oɗon performance, parce que première participation ASC Thielaw yaha ha yetto quart de finale, donc c'était une très grande chose. E nder hen kadi également eɗen ciftinoɗo bandiraɓe ASC Thielaw oɗo mo ganduɗa ko kanko jiiton caggalam, ɓe waɗoɓe ɗo préparation, kamɓe également mbanno nommé équipe fair play, taw ko départemental 2022. Donc ɗum woni ko seeɗa ko mbawɗen jubbande yimɓe seeɗa ko fate parcours Thielaw. Donc joni joni no jiruɗon ni caggalam ko ASC Thielaw tigi waɗa ɗo échauffement pour wadde préparé match mabɓe huitième de finale départemental. Donc joni joni en namnoto le technicien Macky Bocar Sall, o addana men séance d'entraînement ASC Thielaw, ƴeewen holno mbaɗiri préparé tigi match mabɓe hakkude mabɓe ɓamtare to stade Alassane Wade Podor. Voilà, caggal no yimɓe njeeɓi séance d'entraînement ASC Thielaw, en njii engouement gonɗo ɗo, en njii softeende wonde ɗo ko faati e joueur aji, en njii également, en tawi ɗo le président de la zone de Gamaji également, c'est le président de l'ASC Thielaw, en tawi mo ɗo, on njii ASC Thielaw holno waɗiri préparé oɗo match hakkunde maɓɓe e Ɓamtaare. Donc eɗen mbiyi banndiraaɓe, ko ɓooyata ko men ketto le président de la zone de Thielaw, monsieur Yerba, men ketto également l'entraîneur Isaac Diallo, l'entraîneur de l'ASC Thielaw. Sen paari également men keɓa heɓtaade un des joueurs de l'ASC Thielaw, woni le capitaine. Donc eɗen dardi ɗo e le président de l'ASC Thielaw, monsieur Yerba, mi hokkuma calmodira e yeeɓooɓe chaîne Ngatamari TV. Voilà, donc banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe chaîne Ngatamari TV, mi salminii mon, moni kala innde mum e yettoode mum. Mi wii mon aussi bisimilla mon onon l'équipe garɗo, Samba Thiam wonde le technicien Makki. Ɗo e minen mbiyata terrain Kalidou Aw quoi, ɗo e Thielaw. Donc bienvenue chez vous. Voilà, merci président. Donc équipe Ngatamari TV waɗi déplacé pour arde ƴeewde holno ASC Thielaw waɗiri préparé match maɓɓe huitième de finale mo poti jouer ASC Ɓamtaare. Est-ce que cikkuɗa ɗo jooni ko njiiɗa ko ene deeƴni haqqille ma pour waawde waɗde remporter le match? Oui, effectivement. Donc, équipe o kam gila compétition fuɗɗi aɓene préparation pour toute la compétition, pour phase uji fof. Eyyi, parce que aɓe jogii esprit mo ngannduɗaa ko esprit de gagner, ɗum tagi il prépare tous les matchs au sérieux. Eyyi, surtout oɗo match mo ngannduɗaa c'est un match capital, parce que eɗen mbawi ko match soit ça sera la revanche ou bien la confirmation. Enen kam njiɗɗen kono la confirmation, kadi avec ko njiiɗen ko, eɗen nganndi aɓe mbawi waɗde rééditer l'exploit de l'année dernière, donc aɓe mbawi yaltude victorieux e oɗo match contre Ɓamtaare, Ɓamtaare Podor. Voilà, e Ɓamtaare Podor to jofnirɗa ɗo, exactement ko rawane, également ko onon mbaɗno éliminé ASC Ɓamtaare Podor. Est-ce que cikkuɗa ɗum ɗon watta peser très lourd par rapport e joueur aji ɗi? Psychologiquement, est-ce que jouta e koye joueur aji mon ɗi? Effectivement, donc no mbiyamni, c'était un match mo ngannduɗaa, c'était l'un des meilleurs matchs, hein, des phases, d'après les techniciens walla yeɓannooɓe. Donc Thielaw ari, c'était la révélation. Ɓe mbaɗi éliminé une grande équipe comme Ɓamtaare. Donc cette année aussi, joueur aji ɗi jogii, eɗen mbawi un défi. Donc de confirmer, waɗde confirmer oɗon résultat, kadi mbeɗa anndi aɓe jogii les capacités. Parce que donc même Ɓamtaare Podor avait reconnu leur talent l'année dernière. Donc aɓe mbawi ɗum waɗde réaliser exploit o. Ɓe njalta victorieux e match o quoi. Donc je crois que psychologiquement hakkillaji maɓɓe ndeeƴi. Eyyi, hay so tawi ni ko ɓe ɓuuri yiɗde match o, parce que ɓe vraiment ha joni aɓen donki waɗde digérer la défaite. Mais aussi les joueurs de l'ASC Thielaw kadi kañumen nan jiiɗi waɗde confirmer leur leadership par rapport à cette équipe là. Voilà, en tant que président de l'ASC Thielaw, par rapport e dernière question mbaɗama posé, par rapport e organisation, déplacement joueur aji, déplacement des supporters, est-ce que vous avez pris les devants pour vraiment wawde waɗde assurer le transport et également le retour des supporters dans de bonnes conditions? Oui, effectivement, donc avec ballal wuro ngo fof, les bonnes volontés, les autorités, ɓe ngannduɗaa c'est des autorités politiques, les bonnes volontés, ɓe ngannduɗaa aussi c'est des immigrés, won wonɓe caggal leydi, les supporters, donc en tout cas wuro ngo fof, moni fof nan waɗa ko wawi quoi, nan waɗa contribuer pour ha équipe o wawa yaade dans d'excellentes conditions, et supporters uji aussi mbawa waɗde accompagner, ɓe jaaha e dow jaam, ngarta e dow jaam. Bon, ko heddi ko, ce qu'on reproche un peu à la municipalité, appui o ne ɗeɓi manquude seeɗa quoi. Parce que phase ne teddi. Donc Thielaw Podor, c'est pratiquement un long trajet. Te kadi sa wiyat nawa yimɓe heewɓe tan, donc te kadi équipe kala no ummi yimɓe fof mbiyata ken jaaha. Eɗa woppude hay gooto. Donc kono teddi, so mbawno aussi ɓeyda waɗde appuyer l'ASC, ɗum kam vraiment waɗat amen motivé tan kadi hamin mbawa woɗɗoyde nder compétition o, s'il le faut ni ƴettu ɗum. Parce que on représente plus Thielaw, mais on représente la commune de, walla la zone de Gamaji ni quoi. Voilà, c'est ça. Voilà, chaîne Ngatamari vous remercie. Voilà, ko min waɗata mo remercier, no mbimi ñanden à Podor, je vous félicite aussi pour le travail mo ngannduɗaa oɗon mbaɗa ɗum o. Donc à travers les réseaux sociaux, mais aussi à travers donc les médias d'une manière générale, radio hay chaîne TV fof. Yo Allah yarin ɗum yeeso. Donc min beltima vraiment e garagal mon ɗo. Voilà. Merci. Donc merci beaucoup. Joni joni yimɓe gonduno koye président de l'ASC Thielaw, monsieur Yerba. Donc ɓooyata men ketto également ko entraîneur mo ganduɗa kanko woni le coach de l'ASC Thielaw. Également yimɓe garta ɗo joni joni. Donc eɗen dardi ɗo e l'entraîneur de l'ASC Thielaw, Isaka Diallo, mo hokkuma calmodira e wa yeɓoɓe chaîne Ngatamari TV. Eyyi noon en calmini bandiraɓe fof caggal yettude Allah e julde nelaɗo makko. En calmini dendagal yeɓoɓe Ngatamari TV. Kadi en beltima vraiment, eɗen ɗo e terrain Thielaw. Vraiment on beltanama, onon équipe Ngatamari TV. On mbiyama kadi bisimilla mon ha. Voilà, coach, ngaren seeɗa e préparation. On jalte premier match mon, vous avez gagné 1 but à 0, legal Guédé. Hande oɗon mbaɗa préparé match hakkude mon e Ɓamtare. Mo ganduɗa on joué maɓɓe année dernière. Préparation mon ɗo joni, holto tolni? Voilà, donc haa jooni min ngoni koye préparation. Amin mbaawi ni préparation presque o gasi. Ko match capital vraiment, parce que rawane en pottino, enen pottuno deuxième match, woni huitième de finale. Donc elminɗen ɓe. Mbadduɗen ko deux buts partout sur le terrain. Donc njaaɗen séance tir au but, Allah waɗi équipe Thielaw, ASC Thielaw waɗi remporté. Maintenant ko équipe mo ngannduɗaa vraiment woni Ɓamtaare Podor, équipe mo pottata, il faut ko mbaɗana mo préparé, parce que équipe vraiment ɓooyɗo compétition, jogiiɓe physique vraiment, donc jogiiɓe mental kadi encore. Donc min mbaɗi préparé sérieusement. Donc ɗum kam ko uniquement pour jaggude ɓe kadi aussi, comme ɓaade ko Allah hawridina men kadi aussi kadi encore quoi. Kono amen préparation kadi min termini préparation quoi. Par rapport e match mon jawtuɗo, est-ce que on dañaani blessé ji walla joueur aji ɗi ngannduɗaa ɓe jogoraani ruttaade pour match mon oɗo garo? Voilà, donc bon, hay so tawi ko koye séance d'entraînement o tan min, après match o kam min dañaani blessé. Maintenant hanki kam min dañi kam presque joueur gooto kam waɗi ɗo blessé. Donc ɗum ne kadi aussi, alhamdulillah. Donc amen ɗo presque blessé gooto tan min jogii actuellement kam vraiment. Te blessé o ɗon, est-ce que watta affecté seeɗa par rapport e dispositif mo jogorɗa fawde e match mon Ɓamtaare? Non, watta, parce que aɗa anndi chaque jour no waɗi ɗo remplaçant mum. Donc wonɓe njahano premier match o. Maintenant mi ittat to tan mi waɗa complété blessure o ɗon. Ɗum kam fof ma moƴƴi inchallah. Voilà, Thielaw nani caggal mon, waalo ngo nani caggal mon, également ko commune Gamaaji fof walla zone Gamaaji mbaɗɗon représenté hannde. Est-ce que président hikka rawane première participation on jeehi quart de finale? Hikka, est-ce que Thielaw ne waawi rokkude yimɓe espoir pour waawde yahde finale, voire même remporter le trophée? Inchallah, donc ɗum ɗon kam woni premier objectif. Aɗa anndi so a naata e compétition, il faut jogoɗa objectif. Maintenant objectif amen nde min mbaɗi fixé ni, min mbi ko rawane ɓaade min kaaɗi quart de finale. Donc hikka min jiiɗi yaade ko ha finale, min mbaɗa remporté trophée départemental o inchallah. Firti Thielaw suusi jooni quoi. Ɓe cuusi vraiment pour waawde waɗde affronter les équipes du département ha arde wiide ene yaha ene nawa finale. Oui, aɗa anndi Thielaw ko équipe mawɗo. Hannde kam vraiment Thielaw ko équipe mawɗo, parce que sa ƴeewi ay zone Gamaaji, rawane ko minen mbaɗa remporté trophée o, minen ngoni champion zone. Maintenant hikka kadi aussi min jeehi finale champion zone. Donc finale o kam suwata o jaggeede, parce que neddi demi-finale mo fota jouer, mo suwata jouer. Maintenant bon, ko hollirde tan kam amin jogii capacité mum, amin jogii qualité mum, donc amin jogii fof mum. Te inchallah mamin jaa Podor kadi min mbaɗa remporté trophée o inchallah. Donc ko noon. Voilà, chaîne Ngatamar TV wonma remercier coach. E merci. Donc mi waɗi remercier vraiment denndaangal chaîne Ngatamar TV, yeeɓooɓe hay liggorooɓe ɓe, surtout Baccan vraiment e Makki Bokar Sall, ko on nduwanaama tan, on mbiyama bonne continuation, kadi aussi on mbannama duwaw. Duwaw waɗama hen, donc yo Allah yarin yeeso chaîne o inchallah, kadi ma yarin inchallah, nde wonno kon yimɓe woɓɓe fayida, kadi on bismama ɗo kadi ici e Thielaw quoi, vraiment. Voilà, merci beaucoup. Yimɓe ngonno jooni koye entraîneur de l'ASC Thielaw woni Isaaka Diallo. Ko ɓooyata ko men ketto également joueur gooto e mo ngannduɗaa koye ASC Thielaw woni, keɗoɗen kanko ne holno ɓe mbaɗiri préparé match maɓɓe hakkunde maɓɓe e Ɓamtaare. Voilà, eɗen darri ɗo e le capitaine de l'ASC Thielaw, Souleymane Amadou Diaw. Donc mi oppuma salmodira e yeɓoɓe chaîne Ngatamar TV. Assalamu aleykum bandiraɓe Ngatamar TV. On calmina goto fof ene mo yettude mum, kadi en beltanima denndaangal Ngatamare, les membres de Ngatamare. Kadi en calmini kadi bamen Bocar Sall, directeur Ngatamare, kadi en beltanima mo. Mi ko Souleymane Amadou Diaw, capitaine de l'ASC Thielaw. Voilà, en tant que capitaine de l'ASC Thielaw, oɗon ɗo mbaɗa préparé match mon quart de finale, huitième de finale pour jouer ASC Ɓamtaare mo ngannduɗaa on joue rawane. Par rapport e préparation, mbele ɗo jooni an en tant que capitaine, en tant que première personne morale de l'équipe, est-ce que haqqille ma ene deeƴi ɗo dëgg dëgg pour préparation match mon o? E a weltanama grand Bat. No mbiɗa ni, presque Ɓamtaare min kawrata quart, huitième de finale. Presque min mbaɗi passé première étape o. 16e finale min pi leegal Guédé 1-0. So koko préparation moƴƴo min mbaɗi, ɗum tagi amen yaltude hen. Ɓamtaare kam presque amen gandi ɓe, min piiɓe rawane départemental rawane, min piiɓe par tir au but. C'est ko kamɓe ngoni wadde amen soral, minen kam amen pari. Physiquement, tactiquement, techniquement amen pari. Eyyi, min jaari kadi min kolliri ko min kollino contre leegal Guédé, min jalti hen. Voilà, dernière question mbaɗo posé, surtout par rapport e waɗo mon ɓe accompagné, woni les supporters. En jii match mon oɗo jawtuɗo, presque ils ont supporté tout au long du match. Kamɓe hol appel mo mbatta lancé supporter uji ASC Thielaw ɗo e nder wuuro ngo, également kadi somi jeehi terrain, hol comportement mo jiɗɗon vraiment ɓe jogo? Eyyi, ko faare supporter uji am presque amen nganndondiri. So kamɓe kam maɓe mbaɗa meccal maɓɓe. Kadi amen njiɗi tan yo ɓe continue oɗon lancé. Kamɓe gila ɗo e wuro ngo ko supporter agal ɓe mbaɗata. So ɓe njii stade kadi mi sikku aɓe kolliri ɗum. Comme d'hab rek min keewi wiide, comme d'hab, yo mbaɗ no mbaɗatno ni, ɓe ngarda avec fair play, min ngara min gaño, min ngarta e dow jam, kadi min mbaɗa bége, ko ɗum tan woni l'essentiel o. Voilà, chaîne Gatamari TV waɗma remercier, Kapi. Ok, merci beaucoup Gatamari, mi waɗima remercier no feewi. Jooni jooni keɗoɗen koye le capitaine de l'ASC Thiela. Donc eɗen mbi banndiraaɓe, en ndokki ɓe rendez-vous to stade Alassane Wade Podor, vendredi 30 septembre 2022, entre l'ASC Thielaw et ASC Ɓamtaare, match huitième de finale mo ngannduɗaa yimɓe fof ne paɗi ɗum. C'est un match soit que revanche pour Ɓamtaare walla confirmation pour l'ASC Thielaw. Donc on rappelle également que l'ASC Thielaw, c'est l'équipe qui représente actuellement la zone de Gamadji au niveau des phases départementales. Également que c'est la seule équipe qui reste actuellement là-bas, étant dans la zone de Gamadji Saré. Donc on se donne rendez-vous au stade Alassane Wade Podor le vendredi 30 septembre à partir de 18 heures, à partir de 20 heures pour match entre ASC Thielaw et ASC Ɓamtaare.